bundu alluwal mawngal no wiye droit e nder droit no wodi toon matiére wiyeteɗo droit constitutionnel e maana ko woni ɗum ko sari'aji ɗi yimɓe haldata fottana yo ɓe waɗu hakkunde maɓɓe no ɓe wawata wuurirde e leydi ko ɗum no wiyete constitution. Le mot constitution est utilisable seulement s'il s'agit dans un cadre étatique. On parle de la constitution. Halama fi constitution ko tuma wiya état woni pays wiyete constitution kala sharia waɗaɗo hakkunde yimɓe leydi ko ɗum wiyete constitution ka droit sharia waɗeteɗo hakkunde gollidotoɓe ko ɗum wiyete e statut et règlement intérieur no serti e ɗum ɗa e joni noon ɗum ɗon noon koko jama haldi fotti fiyo ɓe waw yawde hoore mum ɓe yaha no wawi constitution on no wawi wonirde beru tan no wawi wonde ha sharia waɗaɗo o tenen par ce que ko piiji ɗi doɗen andude hande ko yaasi mum ni wata wiye constitution violama honno kaari no faala violude constitution an a julɗo mo duuɓi capantati capanɗe joyi taɗa jiiɓi ko wiyete constitution hanano dono ande kon constitution kono ɗum fof ko jeeya ɗum e jamfa ko ardi ɓe jamfi laamaɓɓe sina ɗum eɓe wawno en firtande ɗum e haalaji ɗi naneten ɗin tawa taɗen andi koɓe jokki kon kono jamais ɓe yetta koyen ɗum ko ɗo senniniri leyɗe ɗe tawata ko leyɗe dictature woni yaade mum e leyɗe ɗe tawata ko régime ji ɗin ko démocratique par exemple paykun américain mum ko kunni ko nduuɓi joyi no andi ko maison blanche on jokki yiya ɗo neɗɗo mo duuɓi capanɗe joyo anda ko jokkaka assemblée nationale goto anda haqqe mum goto anda droit mum donc ɗum ɗo sifa ɗum ɗo wiyete constitution sharia waɗaɗa wawowo régistre hakkunde yimɓe ɓen fi yoɓe wuure nder leydi e nder état ko ɗum wiyete constitution donc si wiyama noon l'islamu on kañum kadi no mari constitution no woodi toon aya alqur'ana on ko haali ko fi constitution direct ko addi sari al islamu on ko fi en andu allah waɗen mo goto rewen mo hara yeddani mo fi e wawa hoddude ɗo hara goto toñali goɗɗo joni noon e wata hoddude ɗo hara goto toñali goɗɗo sina saria waɗa hakkunde men donc on andi l'islam aussi est constitutionnel l'islam est constitutionnel so dari o aya arɗo ka sorta hadith Allah dali laqad arsalna rusulana bil bayinat wa anzalna ma'ahum al kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist min lina la be men be wattidiɓe hujjaji feeñude ɗin ce sont les miracles mujizaji ɗin ko ɗum wiyete al bayinat wa anzalna ma'ahum al kitaba wal mizan mi wattidi annaba ɓen defte ɗen e tuuguinorɗe sariyaji wonɗe ɗin ka nder defte fi honɗum liyaquma an-nasu bil qist fiyo yimɓe ɓen tabbito e hoore mum ɗan c'est à dire fiyo mo kala andu ko honto duwa hattude liberté ma on ko honto fuɗɗi ko honto hatti ko ɗum duwaɗa wolde hara oɗa tampade oɗa soñdaki lamɗo on ko honɗum duwa population on ko ɗum duwa lamɓe ɓen chauffeur jon ko honɗum duwa taraw on policier jon ko honɗum duwa oɗa docteur jon ko honɗum duwa nawno ɗon ɓiɗɗon ko honɗum duwa baba ko honɗum duwa ɓiɗɗo ko ɗum ɗon fof wiyete liyaquma an-nasu bil qist c'est constitutionnel je crois donc ko sifa noon ko ɗin piiji amma noon wi'ugol wondema violugol constitution on no wayi wa violugol alqur'ana on ɗum wata yadde alqur'ana e constitution na gotum alqur'ana ko sariya mo Allah tippini ko sariya mo Allah subhanahu wa ta'ala tippini ko ɗum wiyete alqur'ana o ɓeydetake o ɗoytake amma noon ɗi constitution je min ko ɗi iwi ko e soɓɓundo e droit ko wiyete alqanunul wadi'iyya القانون الوضعية dans le langage arabe, cela veut dire dans le langage juridique. Au français, le droit positif, c'est-à-dire c'est un droit posé. Le droit mubtagado addi mwallini. Duwete
وضع القانون الوضعية مفهوم دونك بأدي تبنتين نواوي سانسوده mais hara ko sanzirta ko lawol no sanzirta non na ko dakkuru woturu pallito to sanza ko moko baabe leydi fof haldi fottani mais ngimmini on honon ɗo miijitane en waɗane en saria fino transition on feƴƴirano élection ji ɗi waɗira goto ɗum duwaka ɓannude beniri wojjina kolongaji ɗen ha wawa ɗumawal daro pallita ɗum kono haldira noon duwa yarude changé si changete ko noon hanniri donc hay ɗin sari aji ɗi tawata na Allah tippini ɗi ɗin e hoore mum si respectama ndikka ɗin edi si sari ala par exemple ɗiɗɗe leyɗe développé ɗe fof les États-Unis d'Amérique l'Europe ɗum ɗo fof ko constitution ji ko sari aji ɗe ɓe wallino ɓe avancera ko ɗin ɓe respecté ko ɗum si ɓe ari ka ɓe ari ɗo mais ni constitution jeeyaɗo e ɓurɗo nawlude constitution ji aduna ɗi c'est la constitution américaine ko kanko kadi woni moyen touché moyen modifié no constitution o woniri moyen modifié ko noon constitution on nafirta so woni paga e waɗa hande itta janggo ko noon kadi yimɓe mum son jonta wayata ko ɗum si monsieur Barack Obama wi que l'Afrique n'a pas besoin disons des hommes mais l'Afrique a besoin de grandes constitutions. C'est-à-dire que constitution ji molanaɗi sariyaji respecteteɗi ko ɗin Afrique faala hanga ko watte hande itte janggo ɗum ko wonɗen e mum ɗo ko mapinnoɗo hari ɗum votanoma assemblée nationale on votino ɗo ko lamɗo ko mandaji jellulamo to iwa duuɓi ɗin hay votanoma régime feƴƴuɗo on dari palliti waɗi référendum wi 100% hande kallanɗo wona e haka faala o ɗum no jeeya e ko waɗi siɗen ɗo ko donc ko sifa ɗin piiji tigi tigi o constitution waɗaɗo depuis 1700 e goɗɗum les États-Unis d'Amérique tawa ha hande constitution no ɗon ko ɗo a siɓe ɗon